soy netono kay so sami foti ko hoccede Cherno Malick Sow ari bandirabe kutorode Cherno Malick Sow jom gandal tongal jom gandal timungal cellungal e fanuji ciertudi so tawi yiddema woni ko dangal ciagal leedi mbimi Cherno Malick Sow ina gollodum an ciatirado dewgal iddo wala ni ka commerçant an yidi jeeguma yare yeso woto am yettoyi Cherno Malick Sow ada wondi e dabre kunude gorko ladde wala ni gedema fof ina ciatti mbimi yap koyde ma hatun to Cherno Malick Sow an bandirado jiddo jokkundirde Cherno Malick Sow hono batta wat composé 78 186 02 48 Cherno Malick Sow ko jom duaw jabado musidbe teddube Allah jarama on jarama mi salmini on mi juurima on mi weltanima on no feewi no feewi min non biitemi ko Seydou Ba komi animateur to television men 2S TV kono komi acteur e série men biitedo Ardo e Jeyla ana yodi non so tawi ada liggado e yimbe ada yidibe ada holibe be jidma e be kolima so yi ha wadi jamanu njodo da jiwtida e mumen woda ko paminda dumen e so tawi wonko be pamani kadi be namnoma ko dum addi hande mbiden episode 22 eden darnabo ha samdi so Allahu lam do hudderi njaltinen o do interview woni de do yewtere pour faminde yimbe be holdo golle de jarata ko adi ko fu ko jarnude mon onon bibbe lenyul ngol onon bibbe leedi Senegal e onon bibbe dunde Afrique wadata mi wiide non ko wana Senegal tan yebata Ardo e Jeyla wadata mi wiide non ko wana wiobe mbimi wiimi e wiimaami tan njebata Ardo e Jeyla sa jiwi e commentaireuji he mayi neddo wiima minde komi sara hulle kono serie on welimi mayi neddo wiima komi jolfo mbade fere pirton ko kalton ko parce que imageuji mon na njodi mayi hen fulbe Guinée mayi hen fulbe Mauritanie mayi hen fulbe Gambie mayi hen fulbe Nigeria wadde hunde ne ko fof en dindi dum wiide non leñul ngol Allah jaarama on jaarama darnde mon ana yodi amen darnde mon ana tiidi o doni ndari lang mbela ko sukaabe leñul ngol ko ngone do mum mbela dum yotto do yida do Ardo e Jeyla non mami yewtan mon holno ardi Ardo e Jeyla ko suka gorko tokoso biitedo Abdoulaye An kono o buri lollirde ko Dahaba An o jeya ko bukki jawe o jangi ko audiovisuel ha pari o yi ecole biitedo concret o jangi ton entrepreneuria ma won duubi tati o do suko ana sukki am do yimi fof o wiyami Seydou Ba min de medo yidi liggodo den o wi kam non cili kewdi kono tawi ko Allah mi wattana hen hakkile mi ronko mi ronkan anduni ko wadan beda tiski dal de are am fu tawat kono wakki camera parce que min kewi hawru ko evenementji ko wayeno soirée taw medo wada presenter wala medo invita programme ha woni duubi didi kam wala tati ha anniversaire am bennudo o mo mattinimi wadde o de ye ha hiddi balde won do tawimi o wi eska heptini kam bimi ala wi min betemi ko Dahaba An grand an ma won duubi tati meden sukkema beda halan ma haaji kono a notakimi min ko liggadaade ma tan jini bimi ba bon wi e bimi joni adan ni no batten a wopat so anniversaire o binni ngara jiwti den o wi e ala problem kono haade den o wi kam eska en bawa yewtu avant bibi ha kai eden bawi
aywa woni min jewtidi de min jewtidi de o halani kam o wi min meda liggo e audiovisuel ko kalno mi nane ko medo yidi wadde serie pular kono ko cohlumi ko meda ni pour mi danya dum il faut mi danya neddo badonoma bimbo a min de medo jogi nongon miijo parce que joobe théâtre be heewbe hen ina keemi wi ina nodda me serie ji mumen kono so Allah mi meda hen noddede ko wona dum ko mbeda jogi kiram mawdam nangol do leñul futirini en ngala hay théâtre goto jalt série goto jaltowa e télé kadi pama liddi goddi din nani dewa dow men e on don bangé parce que hande ko wite série ko ko kewi te sukabe men be hebe fo ko yaltata télé ko tan wadi be interest be cikkata ko dum tan woni te ko yaltata télé ko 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 mawninta liddi goddi no famdina enen pulagu men dum non en potani jodo tan eden ndara dum dum ko anniversaire am oyoto wonno wana o do anniversaire jawtudo anniversaire o mbayti o ari galle min jewtidi dum mbimi mo non condition o ko goto kala ko faati ko wana gede jeyaade pinal men mi ala hen bornuli timmudi ko ngudi baddi fayida tawa ko ngannuda ko jaltinden hen fu ana jogi ko nafata tawa wana ko jimino yalta siriji goddi he ko yimbe be bornata ko ciomsi yimbe jogi be vraiment halaji bondi ngari awawa ha joda da jiknaado ma awawa joda sukabe ma e vraiment séquence uji kamnidi min mi ala dum o wi dum mi susa dum ni wadde min pamodiri o halani mi non ina jogi seri mo yidi fuddaade min jewtidi hen min jewtidi ha min pamodiri kadi dum ko kanko arata galle min jodo der galle wala min jalta bowal min jodo min gona famandirde holno badaten holno badirten holno badirten ha min pamodiri wadde seri joni heddi mbere min bada casting o woni yewde yimbe wawbe jeyede seri mumin jidi wado yimbe important en yimbe jogibe personality be ganduda be hebe mbayi bornade wutte daranade leñu o wi kam seydu mbimi nam wimi an burimi andudi yimbe be mbimi mo dahabo o wimna mbim dum minni an burimi andudi technique o wimi bangi technique kala ko miijida ena wade e seriji guddi ha wela yimbe min watma dum garanti ma serie o won professionnel ma en batma e niveau mo ganduda do serieji goddi di ngoni do ma en nawmo ton mbeda jogi on materiel mbeda jogi ben yimbe bi alhamdulillah mbimi mo minne yimbe be jaakordaabe mbeda jogi yaakar mbeda wawibe addu adato mi hen jaarno de ko adama jallo ko comedian mawdo bo liñol ngol heptini noddumi mo telephone kalan mi mo miijongo o wi kam seydu min ko mi jaanodo ha ngoppumi théâtre parce que hanke dine mi tampi hen kono non annen neddo baadono ma kadi ado woni dendama woni banam gorko en goowondirani ni kono mi susa gantaade mo kadi seydu yunti jabben jabbal kessal bangé sériji to mbelama wota leñol men majju o jabanimi o teddinimi sanne kanko adama jallo mbé salmina mo au passage kanko woni nenam e der séri he ummimi don noddumi malika pullo woni gondo babam e der séri he samba woni biyo ardo wi ko woppi halla tos o don gandimo baba samba bona yettode mbiyatimi mo ko kanko woni chauffeur yusundur o dohnani yusundur dubi chapantati min kaldat do mono somi nati groupe future media sababu o rewi ko juude makko et salmina bo passage ko dendam med susima noddumi mo bimi ba ar jeyda théâtre kanko woni hen babam baba samba gondo hen bamum jamila o wite ko vieux siré mi wawa limde be kambe fo jidmi wide tan ko hen goto fof ina wadi ko takimo arde kadi ko dalilaji mawdi woni hen ko sababam takibe ngari
woni hen ko Allah fitandu dahab min dendi dum mbedo min jarna be non kambe fof parce ko be yimbe modjube ko be yimbe teddube ko be yimbe daribe puloyo lenyol ngol yaru yeso me yi suka be rewbe be so be ngari ndeysan goto fof so wadi makiyage mu ha pari wallat goddo on wadi di makiyage kadi do jiida do kambe fof ko be intellectuel en ko etudiantji ko liggotobe entreprise uji ko liggotobe ministere uji ko liggotobe vraiment liggayaji baddi sérieux ko ko yimbe sukaabe kono ko responsable en goni hen hen goto fof dawat golle mu ha gasa dora ar tournage elle ko kambe buri amen yidde ni golle de donc vraiment mbeda jarna be no feewi tiagal de jarnumi liñol ngul mbeda jarna be no feewi ko wona dum ko anni amen hen ko yo liñol ngul wuur e demgal mum wuura e pinal mum sukaabe men Allah wurto be halde demgal mum men Allah wurto dum en e farno rade fina tawa men dum non eden baawi dum yaltindi din message uji a travers les émissions en badaten télé wala radio wala série ji men poular en tout cas leddi di fon nana ndari hande habanade pinal mum e demgal mum men enen en putani hen hedde tiagal minen non tawde woni Allah neli amen ko yomin njaamin gonoyo yimbe media min tawa min balla bebe min tawi hen dendangal bado meda wat mogo meda wat théâtre min jaarni mo no feewi min beltani mo parce que épisode di adi yaltude adi kam noddude ko acteur uji yimbe joobe théâtre gila ko boy be badi amen félicité be bi amen golle e feewi yomin jokko golle be ciusni amen donc dum ko anniya amen darade mbela kala da série leñul gongul fawa siri pular fawe don sukaabe men janga pinal men gannana ciudi men baano hanki gannana biddo pullo futi waade no futi ne arade no futi bornarade no futi haldirde comportement bo futi jogade der galle e bowal galle kala hen ko ganduda ko ko dum wurateno hanki ina joganino en nafore min bada dum der seriji min bada dum der emission gaji amen leñul ngul naftoro anni amen god burdo mawnu kadi mbere min jidi so dum wadama ha gasi o balle yimbe be ballandira ha watta yaade television parce que en gala hande leñol pongol no leñol pular ko jogi den hande e aldube ko jogi den hande e lambe en gala hay siri goto pular jaltowa tele do e der senegal dum ana hulbini ina jeya anniyaji amen wadde fere ha siriji pular di mbatta yaltude television gaji he parce que internet wona yimbe fo jogi hen accès ina wadi yimbe heewbe wonbe aduna Allah he so tayi wona tele be mbaabe ngala internet ko ladde Allah jereende be ngoni teebe jogi droit yebde ardo e jeyla donc so tawi mbo umminoma internet o so beydenoma hen hande siri o wadede tele dum beydoto feew min e dahaba min borni pade amen min jeyi ha 2S TV min jeedo directrice o mama Mariam Ndiaye min kollimo seri o ndari o welti o wadani amen ko wiyete droit de diffusion woni so on gaddi sponsor mon o do seri e mo wawi yaltude tele parce que mo fiewi e mo jogi niveau e mo wadi professionnel min jili sponsor ko futi wawde yobde tele pour min bawo faw seri o dum debi yettede jallo seeda min e dahaba min bi tawde ko non nan nen bo saison adido internet ina wawi so mo fuddima yaltude woda goto e bibbe leñol ngul jiida dum wala jom entreprise wala jontade jogi jawdi mum nodda men wi men beda wawi mon yobande tele pour pawon serie o leñol ngul fo hutoro ko ngal jabbal min goni ina jeya anniya amen projet ji amen burdi mawnu wadde fere ha serie ardo e jeyla saison 2 o yalta television odon bada hen era ngono feewi ne biddo goto leñol ngul ana wawi dum yob ha laba parce que wona non fufuti te eden jogi wawanbe dum masha Allah ko wona dum ko projet ji dino kewi ardo jeyla saison 1 o nana woné gasde saison 2 o ana futi arko boyani eden jogi série ji gudde garoji di ganduda di hay hundi umminani di tawi wona tindinde e janginde e findinde
dum non ko dum saabi min bi hande mamin gaddan on de do yewtere min kalana mon tournage série wadata dum ko millionaji min jili ko millionaji min badi hen sa tawi non badata ko mojjere badata ko ko jokkata endam badata ko ko fewnata badanta dum ko lenyulma an ala ko kulata minen min kulani hay bangi goto de tawno min jii mon adandi fitando hulata yewete min jii so série o nati de wonata semaine tawata ko sik famdi famdi tema dere ujunere neddo daari dum dum taki min miji min kedoto aussi commentaire uji di wiobe sa yo wade labi didi par semaine ko gongo minen buri dum andude kono deux fois par semaine ana musi kono wonno ko dum jiddon min e dahaba min dogi min dogi min dogi ha min bawe rendinde dum watta wade de deux fois par semaine ayi nyamde de e yarde de ko ko sadi galleji loyetidi ko ko sadi otoji di ko ko sadi technicienji di ko ko sadi joobe be ko ko sadi dum non wiide semaine fois ada jour labi didi ina musi dum na ni ko khalis ha hebi kono non wonno ko min puddori dum ko bismillahir rahmanir rahim min goni kadi ko gollal dewal Allah mawgal ko fewnude e tindinde e findinde dum taki Allah no okki amen wune dum meeda tardude mbede min ji aussi wiobe o do no yomi hen wala o do jomum ina manke wawa hen was won paske no wadi jobe mawbe na wadi be pera jude hay gotul fokka sa wada manke maji won hen kadi tawa on pamani saba mbeda yi ko hiwi odon bi jeyla ina wadi timid ina yomi tawa jeyla rulmu juata o do tolni do joni fokka yoma dum ko bindul he woni bindul gol aussi ko scénariste mawdo biyeteda Abou Gaye Diaye wuro sogi kanko windi serio eden chelminabo o passage ke bi futanke baddo réaliser o do projet baddo réalisateur baddo réaliser serio adandi serie Poulard ko scénariste e réalisateur be buri hen hewde dole kadi Allah walli men kambe fo ko bibbe lenyol ngol o ko Mustapha Mbotch wete réalisateur mawdo ganda do der leydi he o wi min o do projet mi takkat hen beccam Mustapha min chalminima min beltanima mo dendangal ko tournato autour da ardo e jeyla wala foot vision sa yaajni kambe fof ko bibbe futankobe dum don ko yettere Allah ko sukaabe tokosbe danbe mbaa ko jangube mbaabe ngari ngondi e wobbe jangobe dindini dole mu en fof ana liggono lenyol mu men dum non cikkumi enen fo eden puti hen darade mi rutto kadi mi wi lenyol ngol Allah jaram on jaram darne mon no yodi darne mon no tidi kadi hay goto wawa fiwnu fof wodat ko badda tan ha do ngoppa goddo jet wonbe tawde no jeu théâtre won tawde no bada serie enen ne gadden hen seeda men sukabe men jango so ngari jet ko dum woni continuité lenyol ko ni yarata dum taki mbeda jarna dendangal bado wa commentaire so serie o yalti kambe fof ina wadi windobe hen saa so tawi baado no mas wonde neddo bondo wala ibukan wadi hen jamfume yeebe jatto dum med min nyaagi sabu Allah jaraane paske théâtre série ji di ko role tan ko neddo jouata hen ha yide wala ha agne ko ko wutti tan bo burnida so gasi borta paske mas ko minyam ko seylam ibukan me meeda yide mo tawi wona nyande o do série mariage si mariage jaawo ko nyane hen min me yidi ibbu ko nyane hen min me yidi dikko ngoni vraiment yimbe mawbe lignol ngol acteuruji mawdi yibbe ardo jeyla duisube amen malli amen Allah jaarama be jaarama be ganduda be kala ko be dani Poulard buren dum en parce que don gandi be joie série ji wolof kewdi kono de nodda ardo jeyla de be badani berdi didi vraiment be jaarama golle mabbe no peewi joni non projet ji men na kewi machallah foot vision ko groupe ena wadi télévision bo liggoto ko production dum woni spécialité o radio on nani ara ma wat radio mo ganduda ko animation ji Poulard ko lowdiji Poulard ko journal Poulard fewne ha fewa dum do fof ko yo Poulard yaru yeso parce que dum do fof en galana dum hanki kono sa yi hande na wadi teleji di ganduda Poulard na wadi radio ji Poulard ko dum addata sponsor ko dum addata gede de fof min jewtidi non min e dahaba min bi tawdi en chuwayi
entreprise aji mawdi di en choyi commerçant aji mawdi di en choyi ministre uji di en choyi milliardaire uji di mbaden peje jiwtiden e yebobe men be jiwtiden e be ganduda be hayso tawi dole mumen kewani eden gandi e be jidi ko mbadaten ko e be keptini dum e be jidi lenyol gol kaldene mumen mbaden numero o kala ma ganduda ada wawi dole mana kattani haysa wadi hen nogas bu nogas a walli 100 francs cfa sa wadi a walli dum taki min badi o do numero 77 829 89 61 min udditi hen compte wave min udditi hen compte orange money min bi aussi foota vision no jogi compte banque onon wonbe tiagal lidi be so tawi odon jidi addudi hen participation mon numero o woni hen ko inde Abdoulaye An odon mbawi noddu dem sabi ko riya mbada ton wala western wala ko dum wayi won fof participation mon ko 100 francs cfa senegal so tawi neddo no jogi ko buri dum kadi ko ha beydo few tan parce que itu njumri mbada e sukara wana ha beydo wel ko ha beydo saftan te mbede min gande ko on wadobe dum parce que min dañi feedback badda fayde min nani min tini darnde ne ndari don e ardo e jeyla te mi halana mum dum ko hunde burnde famdo e ko leñol ngol waawi yaltinde dum non so moye ji dañama ina waawi won mbede min nyaago mon kadi onon surtout danni yankobe be dillobe audiovisuel kala ma ganduda ana addi participation mun ko faati camera ko faati trépied ko faati micro ko faati kala ko dum wayi won logistique ordinateur kala ko dum wayi won bismillah ma hen ardo e jeyla dum yinno yewtidde mon hande mi wi mon aussi surprise aji dina kewi min ko o to semen ummi mi fouta dubi nogas mbedi ni woni media kono ngol ko njami fouta njami wuro sogi wuduru en département de matam wala région de matam ma won yontere kala da tournumi ko ardo an e ko tax ma wuppu jamila an ardo pourquoi hodo haddama addu jeyla an jamila maskam ko watma ko an ardo maskam ko watma ko nganda yimbe be sukabe hande jangobe be dillobe internet be abinam ndara serio kono mawbe men hande jinnaabe men bisnguuji men wonbe laddeji de wonbe jolof do buri woddude wonbe e fuuta do buri woddude wonbe bundu do buri woddude wonbe fuladu do buri woddude wonbe dunde afrique nde fof tawabe ngala chance e internet be ngala accès e internet eden pouti be wawde wallu kambe dem jeba yew nenam sa wi tamik andim nani wi hada yalta do a telefonaji e hodon kala theater min min jeba tank tiataru jolfubi de ina Moussa Bernamde mbedo yidi nenam watta yebde seriji pular ka watte ko donc Allah jaarama on jaarama liñol ngol Allah jaarama on jaarama mbedo min noddi mon e dedo golle ko golle liñol ngol min biyaani min jida hen dandi kono mbedo min jidi liñol ngol deja yito hen hore mum sukabe men wonbe tiagal leedi e sukabe men wonbe di teruji Dakar en Thiès en be ganduda ko théâtreuji wolof tan be ndarata théâtreuji toubakoobe tan be ndarata sukaabe men wonbe tiagaleedi be ko puppeji toubakoobe dessin animeji toubakoobe te dum fona waye wadde pular ndindinen dole men gota men fof yo yaltin 100 francs mi demi yaltini 100 francs am mi wadi e 77 829 89 61 jango somi dañi tema deri mi wad baawo jango somi dañi ujuneri mi wad dande million wadi hen a wadani hore ma a wadani sukaabe ma a wadani bisnguma a wadani leñol ngol fof dum non musibe teddube Allah jaarama on jaarama on beltanama kala ko wada hen woni priorité o ko yo seriji men battu yaade e television ji he woni priorité kono sukaabe jolfube be badarata théâtre ji hande na jobe hen khalis ina toppito hen bisnguji mumen yo sukaabe fulbe be ne dañ dum woni hen anniya men ko yo leñol men wasde jogo complexe hollirde pinal mum njaltinen galliji joddi njaltinen sukaabe fulbe yontabe rewbe fulbe yobbe e worbe fulbe yontabe
doxnobe katkatuji natatbe avionaji jodotobe biroji ina nyaajira demgal pular ko dum woni anniya amen woni anniya amen ko findindi woni anniya amen ko hollirde linyul men ala ka sofi woni anniya men ko joobe teatruji be jetta roluji burde sof e hirsinaaji di mbada dum yo nedda linyul men juudum kollen dum en eden jogi ko yodi eden jogi ko waawi hollirade eden jogi tema en bat ina jarani men ko woni fo suka be ganduda ko linyul gol be jeya e mawbe jeya be linyul gol be ganduda be no joanoji seriji wolof kambe fo hanne e be beltani amen e be belti a yidde wattude juudude amen dum don non mbaden fere ganden kala ko ngañani ma banduma segene ma burema min ji e commentaireuji he wi'a be gittane amen dido publicityji serenbe publicityji serenbe di ko gandal muen be mbadata promouvoir kono wata cikke be mbadata dum ko gratuitement be jobata ka khalis muen be mbada publicité din khalisaji e ko min dindinta warñeni amen ko dum min dindinoite pour wawde wat tournageuji ko dum taki onon linyol ngol odon pada no fiwi no fiwi odon tini odon jidi kono odon nyaaga beydade tinnade e beydade takkude becce bon e ardo e jeyla musibe teddube ko min gido mon sihil mon arno yewtidde mon hande min be bedde min bada remplacer odo episode ndedo yewtere pour buron andu kadi tinon commentaireuji mon fo bedde minji on jaarama Allah jaarama kono onon kadi on jaarama min ji vraiment no padirton serio min ji darnde ne Senegal Mauritanie nabe Guinée Mali Nigeria diaspora o onon fo min ji darnde mon no feewi mbede min berti juudi min dikki on mbede min biye projet o ko enen fo dindi dum ko onon ngoni wadobe consommer be minen ngoni feewnobe ko wadate consommer ko so tawi on kalaani min ganda tatu min pawata koyde amen dum non so tawi feewi kota mon to Allah jaarama on jaarama minen kala ko jidon min badi hen ko feewani tinne njaafe min wona dum wonno anniya amen dum non Allah jaarama on jaarama ko ardo bo ardo e jeyla wonno merci ma